Derɗiraɓe assalamu alaikum, wakkere fulfulde kode radio international abuja nanguiɗum dow mita capantati kilo has ujuneje jewenai temeɗɗe jewetati sappo imatotiral amin ngal internet www.kode.net inanta channel telegram amin www.t.me/kode radio ima radio garden nonno on mbawai heɗitaki min ha channel YouTube amin Kode TV inanta Facebook amin Kode Radio. Inde an Ibrahim Romodake jodi foɗan ta'ol laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde jamdi jowetati wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria jamdi joweɗiɗi wakkatire Dakar Senegal. Der taskaramji ɗimin taski waddanki on hande wodi taskaram kawtal koppi Radio France International hawtande Kode Radio taskaram ka dingiral rewɓe nonnon bo min ɗo jogi taskaram finatawa to min gaddanta on fijo finatawa ngo fulfulde komedi taskani en hawtande fecare en amma hidde ko ɗo sai mo'itinen jonde ngam mi andina on no duniyaru ndun nyalleri. Horejo lamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu dirtake wakkatire ko o habdata yeŋuki kerowa malla motawa egol sukoya hande moftorde hewtuki Nigeria duɓi no gasi jowi dogginirki lamu demokradiya e leydi ndin. Tinubu on ni dirtake malla mostake gila dow motawa nga o woni wakkatire ko o wancata waɗoɓe fareti nyalawmare dimokuraɗiyya e Nigeria. Lawni ludankejo mako mo siyasa Alhaji Atiku Abubakar jaljani Tinubu on to o wi'i imi jaljana ardiɗo lamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu dow hadaru dirtaki dow motawa ɗum o hawri imi yela wala ko heɓi mo mo jamo comor. Ardiɗo lamu leydi Senegal Basiru dow maye faye andini wiide leydi ndin no hutinirai kemdal ngal ndi heɓata hedi sippuki nebbam petor jam ɗan ndi fuɗɗi wasuki. Bashiru on halika wakkatire ko leydi ndin wondi hirnangere Afrika nasti der leyɗe wasayɗe nebbam fetor jan nder tariha mari. Leydi ndin ni itamma wasuki loɗe nebbam fetor jam miliyon gotel kala nyalawmare fu hawtande e hendu gas. To toni on woytu habaruji ɗiɗo warana on iga Kode Radio International Abuja lamorde leydi Nigeria. Giɗɓe yiki vidiyoji amin fere-fere e taskaramji sai nasta channel YouTube amin Kode TV. Titan wakkatire ko ɗum fuɗɗata kugal hijju hikka e leydi senidi ndi Saudiya yanayu gulol ɓesdo e leydi ndin. Kubaruji ni holli e ɗum heɓa ɓesdari gulu e wuro seningongo Makka ɗum fuɗɗai dogginirki kugal hijju hikka gila jumɓare warainde to ummatore julɓe kombi miliyonji ɗiɗi hauri gila leyɗe julɓe fere-fere ngam huuki kugal hijju ngal gongal ɗum darngalal go'o nder darngalle Islama jowi nyalde aseweni malla hore ɓir miliyonji julɓe hawrata Mina ngam waɗuki darnde Arfa. Ministajo hakkilanta der leydi Kuweti andini mayde yimɓe 49 sanadu gulu yite futtungu e gallure Mangaf. Gulu ngun futti jamdi 9 fajirare hande wakkatire leydi ndin. Widiyowol ngol ɗum saki
ɓesguji sobiraɓe malla social media holli no curle ombi wondi maadi gondi ɗon gulungun fotti. Kerol habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni sai mo itinon jonde ngam nanki taskaramji amin ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Aran sai mo itinon jonde ngam nanki taskaram finatawa hautande e fulfulde komidin fijo ngo laamiɗo fulɓe lotama boɗejo yofama fijo ngo pecare hautande e arɗo gobal hautande e Abdurrahman Fagaci taski waddanki on. Allah an tammin daro Allah ra laamiɗo amin ton maɓɓam ya Allah Allah lotam dara gonga makko ya Allah Allahumma ajib du'ana ya Allah Allah jaba Allah ya Allah jabu du'am ya Allah an tammin godi min gala sembe ya Allah min gala shede min yarata in wurtuma Allah an tammin dara an tan wodi sembe minon wala ko gaɗata Allah barka lenyol ya barka lenyol kulɓe Allah barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah jaɓa yo amen ya Allah kamin torto jemma nyalawu Allah min gala wat ya Allah an tan min noddata du'a watta biroji tawi mi waɗa addu'a mi waɗa fatiha akwanani yalli jam no sobri to madalla nder goɗɗum faɗɗuma fa illa wallahi nima a wari ɗo shakkalan ayo andi Allah wi ta toraymu to keɓa a jeyi an tan wala mo wala jey ɗum ɓuri jaɓuki do abi to Allah wurtinana amin Allah wurtinana illa kai wato anda matsala ɗum wai minati shun Fagaci haɓe kawai ɓe ummonoyiya ai joni min gala sembe ai on gala sembe onon fulɓe joni tunda en nangi laamiɗo anda kiyamma tawsayi yab fulɓe en garti maraye en to illamiɗo kanko tan jaranta goji makko dama to waɗani fullo goɗɗum fullo fu to yehi ɗon moytanta woni ɓori sei wiya hande o jogama to faaɗe ani to fulɓe en natti goɗɗum yini Allah lotamo Allah rara gonga makko tunda ayi ra'a ɓe yi'anta ɓe haade makko mawɓe nyamɓe seede makko ɓore ɓe tayma komo wala ko ɓe gaɗi wala ko ɓe gaɗata kuma to hiɓe rokkatama mamaji iri mawɓe iri gimoɓe ɓen ɗon ma kunna raranan fayge wallahi nyamɓe millianji wallahi ɓe dama e haade makko yiɗimo to joni laamiɗo kam hefti sai o hefta kuma o heftay yimɓe goni giɓɓe mo Allah wurtino ala amin banda haydara efti Aisha Gana yawa Sadiya Bani kamɓe kawai kollini ɓe gaɗata habdugo to dow amma ko lutti tori yimoɓe ɓen ko moye bello hande sai bojji dagi sharri Allah lotima hande taran salamu alaikum be share mi ma der sai mi yehi sare ardo gobal e wi way o dilloy goddum woni halwa mi do hore addu'a ko bi mi hami ya tonto bare
kanko saare ɓiroji kanko ma wi way o dilloy to arɗo o mbimi to tawa mi hami dillirowa ɗo ma wara ay hande kan en beli kuma albishir moɗo goro madalla danijum kuma ay ɗo mi omti radio an imi heɗito kode radio sai nan mi way kode radio yofta habaru yofi lami Allah jaɓi de goccomi lenguru an nan womi fello mi yetti Allah sai gimi ko e waɗi ka yarɓuki habaruji laamiɗo wurto wacce gimi ka tabbiti ha BBC kayo iwi laamiɗo wurtake bimi to alhamdulillah ay bimi wala to joɗimi mi wara mi tawo kai haba joni ɗo min gaɗata habaru Allah joni min mbi'ata iri gimoɓe ɓe haade makko ay wata kollayɓe ɓe giɗimo wato a hefti ko iri lamɓe leydi ndi kollayɓe dama eɓe gondi e makko min ko meta ko mo yi'a no artoɗo fu kama way ardiɗo fu kama wi'a no ardiɗo kuma wala ko ɓe wala ko woni ciyama ñamdal to layfi wi'a gonga to mobgal gal jiba fa hamɓe mana hani ɓe jaɓe gaɗa goɗɗum to way gaɗa noon iri ɓe gamoɓe ba ayi to gore yawa ko ɗume ɗum jiiɗa Allah waɗani tagu to yodi hikima Allah nder wacce laamiɗo hefta yimɓe woni yiɗɓoɓe ɓe haqiqa to amma joni Allah holli moɓe a wodi ko gaɗa a waɗayi mi wurtoke joni a wi a yiɗiyam anya bo a gongay amma ɓurɓe yiɗutki to yiɗɓe laamiɗo en iri meɗen wala ko bawete wala mo anduɗo ammo koyngal gotal no gatta biya doggay to amma fa en jetta fulɓe leydi kay jettaɓe nden hukkini hakkilo tori Allah subhanahu wa ta'ala fulɓe Afrika pat en mbiya en jetti leɗɗe hande habaru hawri Ghana ne to ene yofi la wurtake yofi makko rokki ay yofimo lotimo ay habaru way wiya rokki beli on fokoto waɗa goɗɗum taji ina Allah lotimo gonga wurtake lotimo o wi o wala goɗɗe aybe habaru o yan waɗa goɗɗum kame ɗum wala hande jonde wala he ɗum tuntimi goɗɗum ko meɗi wanguki to anani ko nakka inde ngol cangol wonde nyandere mi ɓaŋa cangol ngol cangol no inde makko wacce golle ko fara ko yawwa fara ndamma wonde nyandere mi wari min kuula yawwa to shikenan Allah iko muɗum sai min nattoy andi min to min gari min ardoy to yawwa to de garo ai de kya jutuɗo jutuɗo to ai ya luggoral shango so sai buka na ko anniya kwarai to de garo mi koy wonga kifle mi ma tanana de ga waddono yan ɗuma nanguki e fanga mo ɗiyan ga moɗima taw Allah iko mun de ga moɗiyande min tigi to der to shikenan wayara caji wala temmi to ɗan ɓundu magga ɗimmi waɗo heɗu waɗi caji shikenan den noddumi wuro way kundu balɗe fa way kundu kifi ɗum to biɗa ra haali ɗum woni ore den noddumi wuro den haw wari cangol ngol ɗum nangi fa ɗumantaki he kifi ɗum ɗon kawai fay feɗɗini de heram mimi wurtoani nder wala ko heɓima kadi ore ko ɗan juɗɗumi to nder fudey sekkiraɓe fudey ñami ay meɗi wacci noon ay ayi bo alhamdulillah a tuntani yan ayi mi meɗi warki ɗon no andi min seeɗo denno leydi ɗuma inugu to min gari min kuula to rasa to waɗi kuma ndiyam waɗi min gari min dulli toon faɗɗi no min gatta min kuulowa wimi hami soƴƴimi gaɗa wimi to dar guiyon nayi non waɗanta ndiyam hayde soƴƴimi ɗan turimi ni nangumi hoɗiki ndiyam ɗan ɗo mi moɗa hayde jardumi ndiyam ɗan ɗon tas den nayi ɗin kuuley den soƴƴimi gaɗa tutumi den ɗa soƴƴi ɗan dilli wala ma Kenya mi heɗito kode radio international i yarɓi habaru laamiɗo wurtake ay noon mi hoccoy keke an ƴentoymi mbimi hami dogga mi wara mi haala ɓe wuro ho laamiɗo wurtake to ɗon to garmi mi entay keke batir radio ɗum sey ɗum yani to min fayi mi dogga mi haɓoɗo e wuro mi nana haala radio ɗum ika usto
hede gartumi wuro mi rokki habaru radio hori sedda dum de'ita hebe bi to ya batir du yani bi mi dum gesa ma barka lamido hutu ake de'ita be shar kenan tanari talle jardudo diam biniwo lattudo der kiwi wa kadi ndom baywa do madalla mi daldi on ka do ko on jahade shi mo jido hupullo bi on to lamido hutu ake yawa alhamdulillah bare don ko ni wuro to boddo ami godeke ba godeke to masha Allah madalla to gon moya da adi denno wadino bayle wadi wadi tuni toto denno ayo kai gida on wadi ni yawa kai madalla ai lafa akbar yanya ai yo kai ai mi sabo yaji ta mi dulli mano kam yaji ta denno ne yaji ta ta ai mi sabo iseo do gamira mi dum mami dulli Allah yo ai mi ma kana na dum family fa wala ko bete fa bi alhamdulillah ai kai wallahi yetta jomi raw kai jabi do amin in tilba kullo wala to jahata in fili wala to jahata uwari wala to jahata den wanyano wirgi pula ko leedi wadi goddu dama e kullo huto iwro e nira baba to hewi an nangi baba ka Allah to ai tarana ni alhamdulillah wala ko bete sai alhamdulillah ai joni na anana ko ra jawro majji jawro dama wi to dilli kai warti lamido warti yawa ayo di kadi dake ma wi to laggi dake mun tayi lawlake lamido to hanko o wi o lawlake kam yoni hori shike hori jawro corre dabbe tamo wi lamido wurto yawa o warta kai yoni adi on ka to min getti min getti amma so oto min ma min nattai sare an joni mi diwita be wuro Allah hene biroji abaru dabbal ma yawa ai mi o mi dabba ko nangi lamido bi mi to mi fariki to ai o wada tinde wala to mi huddi dabbal wi wurto nangi lamido to ba to yoni mi so do haba to tinde ne wari kenan kaweli dai on gare jehe non je labi to ma honi wuro o bodum bo mi ma mi nattai sare joni wala da ba to shikenan be gadi murna Burkina Faso hande wadi murna baby Hana hey on do bo jabido do hay hana dara hay daro non wadi yo wari a joga kiya kadi abiyan wai mi daro to non wadi aji bini biro do min mi yibina biro min mi jaba imada ba gaskiya wai no ni ma ne wai to iro da an biro goddo hibini ay nyame wada ka bindi hay dare laruga non wadi wongo biri do jemi gu hebini no koccimi gu yo mimmano no koccirmi gu kawani nambi kawai piawu na kome kamano nammi wenga dirdu ko dara alkura dir ay mi wona ni mo way wattan ko moy dume ko wontan tan way alama obujo o pima o fiyane kama na yo anda ko gadda ni mo do way dirdu jabai dirdu ta je mo fiya wa dirdu mami fiyata yo mami fiyete yo o joni on nana
to non wari non wadata munyam mo darata way dum ne rimtudo ammi wacca dum alami hebai alami wacca mo taw alami wacca dum mana wardi kanaya warti no to jo haya mi hotama a wartirani no alquran habaru wala mi a joga kiya to alama tama fa to joni fa e bojam to andaman a wadanta adune ndi wadata dume to jo fe yammana mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako to fulɓe ɓe fulfulde komedi o yettama to toni on waydu ɗi taskaramji ɗo warana on iga Code Radio International Abuja. Joni mi surganay on sobiraɓe kugal amen ɓe Radio France International fulfulde gam waddanki on taskaram dengiral rewɓe. Heɗite jam. Dingiral rewɓe. Minati Diallo. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla mon e yewtere dingira rewɓe. toɓɓere yewtere nde hande ana haala fi alhaali laninal julde layya rewɓe tawaɓe e dakorde egguɓe. eɗen andi duuɓi kewɗi joni na rafi ndenago ko fuɗɗiri e leyɗe Sahel. ɗum laatiga sababu eggugol ko ɓuri milliyoji 3 yimɓe e gure maɓɓe e wiccimtolngol sandu fedde adunaru oni a chera daranidu egguɓe holliti e yontere ƴaɓɓinde nde. ɓe moloyiɓe ana kasindini e fufo yeru nguure cafaje cuuɗi kañum e jaam ɗum jokkin hem cimtolngol. ko ɓuri hewde e maɓɓe ko dow ballal pelle ɗe gadda e laamu nguuri e mun yoga e maɓɓe ana golla seeɗa seeɗan gam heɓude ko ñaama. woɓɓe dun keeɓi nokkuje ɗo moto ko ɓe noddiri site yeru to Mali. ko ɓuri sittuji 4 ana tawa e seraji Bamako laamorgo ngo e majji ana tawa hen site Senu ko ɓuri 1,700 yimɓe egguɓe saabe rafi ndenago o ana koɗi e nde nokkure. e yewtere nde hande e jewtidan e Hadja Diallo ardiɗo fedde rewɓe site Senu e alhaali landinal maɓɓe e julde layya hikka nde ɗo e balɗe 6 tan heddi e nde julde. Mariam Dikko ko burkinajo moloyiɗo o eggiji bo gam renoyade to Wagadugu laamorgo ngo. o heɓi ballal projet noddirteɗo foyer des femmes ɗowtowo rewɓe e jangguinde ɓe e gollirɗe juuɗe. yewtere nde jooɗike bisimilla mon e heɗade. en puɗɗiran silminde Hadja Diallo goto e rewɓe site Senu to Mali. to mi jowtima Hadja Diallo a jarama. boni ƴuuɗa ngo wuro ana tawa e Douanza duuɓi 4 jonin ara tawa e site Senu o. hande hono landinal julde layya worri e nder nokkure? sukullaji seeɗa ana hen sabu fay wonɓe ley cuuɗi muɓɓe ley gure muɓɓen ɗeedu joni ka so julde waɗi e tiiɗalla ko woni e Mali woni e Afrique fu joni ko julde ɓatteke sukullaji ana hen seeɗa. alhamdulillahi minen ɗo ana sant miɗen goni wadde organisé hono no min mbowri ni safon fuu ka min jowtan min calminan min barkinan hono kokkuɗomin nokkuɗomin jooɗo ɗo par ce que sa nane haala julde na haala goɗɗum fuu ndenago keɓɗa ana seeɗi cellal e ndenago ɗum woni julde arandere tafo ka joni won yimɓe ɓe faabodiroɓe e heɓami kano neɗɗo waɗi fuu wawa biltude jama o heewi ONG ngaji kañi e yimɓe développement social miɗen ballodira fa julde layya ka tew ni jama o miilo yalla na heɓa tew seeɗa. yalla o heeɓi balloɓe keɓon tew o? min keeɓi seeɗa heewa ONG musilme wallirimi 13 daaba nagge ruggaɓe du ballirimin 2 ruggaɓe ne ɓe fedde no walde ɓe walde ruggaɓe woni kayboɓe durugol e ndenagol duroɓe hono wiyete ɗum woni warde ruggaɓe kamɓe ɓe koki min 2 ha jama ona heewi sukaɓe ana keewi barikalla. madame Diara tokara an du Hadja kañum du hitande fuu hikka woni duuɓi 4 hitande fuu kanko watta abbiye sukaɓe mawɓe ngala hende ka sukaɓe kanko sonnata ɓe kadle julde ɗum dumi ɗo miila omo wondi hen ka sukaɓe famarɓe paramɓe ɓe mawɓe hono duuɓi 15 na 16 ɓe ngala hen. yalla ko wartata banggal ñandu e ko yarete ɗum ne hono worri? ɗum do ana tiɗorimi hikka
hikka kade mbimi kibaru ñamdu o miɗen kaaja minen mawɓe du miɗen kaaja kadi le kibaru ñamdu o ɗum wontu ñamdu ana tiiɗi de so julde waɗi ñamdu sana reedi neɗɗo heewa ñamdu miɗen kasindini e ñamdu wala hikka sanne heɓoɓe kokka ɓe keɓay ɗum miɗen mankora sanne ñande julde ndene on fuu on kawritan defo gaɗon futire wotere na homo fuu defan banggue muɗum wadda ñamdu mo hen fuu defan banggue muɗum nde rondo la al mum ɓattodira aɗa andi fulɓe yogaɓe wan foof ɓe ñamonirtano sukaɓe hitande fof ɓe mbowi defenede ñande ɗiɗi julde na tati julde ɓe defene fotire mawde ɓe gaɗa fetto mabɓe radio mabɓe ɓe jima hono ɗi anduɗen machine kañi e feeno ɓe gaɗa fetto fa wooɗa jonin e jaɓɓoto Mariam Tikko mi salminima Mariam. Yettima hande hono laninal julde layya nde wori e nokkure ɗo gonɗa ɗo? Wallahi minen yana min gonnami lallano julde sabu to min goni ɗon minen du les projets min déplacé en de les projets o min goni ko min goni ɗon le wallahi miɗen jaɓɓa fa woɗi miɗen jettido sanne sabu dey fetto fuu garɗo wowa mankanten fetto garɗo fuu wallahi mankanta layyaji amen no ngoodi tekke amen no ngoodi woɗi sukaɓe amen ko goni ga ɗum du kamɓe men jangoɓe l'école uddi joni fettiji ɗi fuu ko waɗantake ɗumani muɓen fett muɓen wala fay goto fay tukki ko wiyete traditionnel l'école ɗum ɗum fuu no gaɗane hoɗum woni gollal ma hoɗum an jannguɗa toon hoɗum gollata toon? Wallahi ko janngumi ga joni mi golleji juuɗe ni jonka waɗude gatoji en e ekkitaje cuisine en ɗum e bandum en ni e saññugol ko disaje ɗum ekkitagol caabul ɗum wonno ko ekkitimi ga ko ekkitotoɗa ko aɗa golla ɗum yalla nafaka ma ana hen aɗa heɓa hen seeɗa seeɗan ko ittira coggu soma e maɗa? ayi joni si leyga min goni tafon fuu min ekkintinte tafon jonka sana neɗɗo yalta tafon jonka sakitode miɗo miila e yonki am sin heeɓi jam ka fuu mi dimma woodam heɓum ley majjum. Hikka woni duuɓi maɗa ɗiɗi aɗa e nden nokkure yalla julde layyero wonen nde hono gaɗirɗon julde nde? Wallahi hono min gaɗiri julde layya fet paltiɗo min gaɗi julde amen minen ka no min gaɗiri num min mbawa yawde julde am saabu nda min lahanama woɗi min keeɓi kolte amen woɗi ɗum min keeɓi min defi min ñaami naati e jaam min jaltiki e jaam ndelle minen ka miɗen mbawi yettude julde amen rawani faltinde sabode tewngu ñakay. Eɗen andi ko wowno julde e ley galleji ɗi homo fuu e ñandan e jardan yalla ɗum ana woodi e nokku to gonɗon to? Minen ka to min gon ɗo min fuu min ñamdan minen ka feysi no wana no ɗumani no fet noon du minen ka fay to amen ɗo sabade fay wakkati gommo fuu duuba fuu maɓɓe ɓe na ngara kamɓen koye mumen wawa wadde fay hono lebbi ɗiɗi tawi kamɓe men ga ngara ɓe ngari fuu kamɓe men ga ngaɗan fet min fuu min ñam min fuu min golli minen ka fuu fotire mawde min goni illa min goni ɗo min gaɗa e fayande wotere. Wartude e ma Hajji Diallo wakkati julde holko gouvernement Mali wallirta on? Gouvernement o ana walla min sabu ko ɓuri hewde fuu kamɓe gaddata ONG ngaji ɗi ɓe partenaire maɓɓe ɓeɗe balla mi tiwŋaji na e ñamduji wakkati. So wona gouvernement o e ONG ngaji ɗi yalla balle goɗɗe fuu on keɓata e banggal ɗi yituma wuuriji? yituma wuuri so wona ONG ngaji na partenaire en gollido keɓatade. Duuɓi kewɗi joni oɗon ɗo seenuɗo yalla wakkati wari e wakkati on ñakirama ñandu cafaje e ko nande muɗum na jiya en? Cafaje ka fay joni ana ñakonimi par ce que min miɗen boɗɗi dogotorore cafaje ɗe arande Croix Rouge daraneke nimi ɓe gaɗi ka ɓen foti duuɓi ɗiɗi ɓe cawrana hitande e feccere ha joni kamɓe ɓe darni cafaje ka ana culli min de ka ndiyan kam miɗen mbawi fay sotude miɗen jogui ndiyan ñamdu duusa ndungu wari joni tawan doke wala to mo tinnaki fa dañano lakitore fuu heɓata ñande. E ley sitte moɗon e ley kam moɗon ɗo wala fuu ko golloton ko tawete an wawi wallitorade on? Rewɓe ana golla worɓe ana golla so fini ɓeete joni worɓe jaaha gaddo coodo duma ngara cako ɓuuri hewde fof kañum yogaɓe jaaha ley galɓe ɗe cako so fini so hiiri sana warta wakkata ne heɓa temen ɗiɗi wakkata ne heɓa temen nayyi warta hokka koreji muɗum rewɓe wonɓe ɗo ɓeydumo hen fana lakitore no wawi yogaɓe ana cooda charbon cotta yogaɓe ana cooda kosan cotta ka heƴeta so tawi sittiŋaji ko warata e inde sittiŋaji fuu soɓe ngari ɓe gaɗi cérémonie ɓe nodda sittiŋaji ɗi garana hoore garana ɓama ko mum. Landalan cakitiŋal ngal Hajji Diallo woni hoɗum woni noddago ma hande faade e laamiɓe Mali? Laamiɓe Mali ka eɓe mbarkine fa handen ka ɓe tinno fa hande ɓe mballa fa jam war ko neɗɗo heeɓi nokku goɗɗo fuu sa hooti suudu ma ɗum wuro ma ɗum ɓuuri keɓa so ɓe mballi min jam warti tan alhamdulillah jam min ñagori jam heeɓe tan Allah wartir jam ke guru wagara maɗa. Mariam Dikko ko jibo ƴuuɗa warde Wagadugu. Huyi fu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi min taski waddanki on jemmare nde dow darnde luttuɓe sobiraɓe kugal amɓe kode radio international Abuja. Injiniyajo amin moƴƴitinɗo taskaramji ɗi Ahmed Arab Abubakar Azare. Min Ibrahim Romo Dake joɗiɗo foɗi laɓangal taskaramji ɗi
moƴƴitiniɗi biya mi on balen jam.